machallah eyi aɗo ɗen kamen ala ko ɓuri fotude ɗum wallahi subhanallah min numa hala ko étage ji darnuɗa a tawa na gotum wallahi na gotum kullu ma faalahu ljalilu fa huwa aljamil ko Allah waɗi kon ala ko ɓuri fotude ɗum ko ɗum waɗi Allah daali ka suratul luqman ley ton premiére page on Allah daali hada khalqullah ko ɗum ɗo Allah tagi ndare tagi fo Allah subhanahu wa taala Allah daali fa aruni mada khalaqa alladina min duni nam ɓe tañƴinorɗon woɓɓe goo subhanallah taw ɓe wawata ɓe tenata kon ɗum ɓen ɗon moƴƴini kon ɗum ɓen ɗon tagi hay e hunde ndare machallah wallahi ɗo hiɗen kamen pita machallah timbitunni sous préfecture de Dongol Touma district de Dukki ɗo hiɗen Dukki no foti eyi machallah awa haray kala ko wontirɗon hiɗon Amérique hiɗon France Europe États-Unis Asie kala ko wontirɗon ko ɗo goy woni gonga on ko ɗo woni soobe on ko ɗo noon foti Allahu akbar yo Allah wallu kala julɗo kala machallah kala julɗo yo Allah wallu kala bani adam minnata yo ar ha hewta ɗo allahumma amin yo Allah newinan kala julɗo musidɓe men ɓen fop ɓe ala kaydi yo Allah hokkuɓe kaydi machallah wonɓe sattende yo Allah subhanahu wa taala ittanɓe enen fof fotten ɗo tawa ko e jaam tawa ko e kisal inchallah yo Allah naade en aljanna enen fof no foti machallah alhamdulillahi rabbil alamin ala ko ɓuri fodde ɗum